habi arseli masha anga bu kala nday tele ko wolu kala no e tele de kono nanirda ni ada andi maraka ada andi musido men Ama Samba Dembele mbeɗa mo kay e Ama Samba Dembele woni bindannoɗo meɗen deftere nde ko wiyete ko ƴellitagol aade e neɗɗagal muɗum deftere nde noon sen jiiɗi mbiyen ɗum fittiyankagal sen jiiɗi ɗum mbiyen ɗum e français la philosophie ngol ɗum woni deftere goo ene winde e fittiyankagal e nder ɗemgal men Pulaar ɗum ɗon noon woni ko kalanomi e nder télé ɗe joni noon ko hono wonande yimiraɓe so jiiɗi so yimiraɓe ene mbawi hen coodde pour ne ganda no sukaɓe mon mawniri ene neɗɗagal men mahorto sukaɓe ne kayne ene mbawi hen sodde beele ne ɓeydo andude koye mumen tigui rigui ene babiraɓe ne mbawi hen sodde pour ne mbawa humpitade mawgu sukaɓe mumen e wonande windiyankoɓe ene mbawi sodde hen ɗum wona ballal mumen e nder hen tigui rigui ene wonde kadi hono jangguinoɓe ene mbawi hen sodde beele ene ganda hono jangirɓe ɓe hono jangoɓe ɓe no paamirata an kam Aïssa nde deftere de ne moƴƴi ko neɗɗo yiiɗi hebde deftere nde no waɗa nde ɗo deftere nde sa yiiɗi hebde ɗum tiiɗani hayna haydara deftere nde sa yiiɗi hebdede darɗo wonɓe caggal leydi e wonɓe ɗo e wonɓe bangyo bangga e nder leydi ndi neni kala hemo nodduɗa heeɓa Aïssa a jarama a jarama